Ash-shayatin, maana seyɗaneeji. Iyo. Wa ma yanbaghi lahum. Naam. Haananaani maana seyɗaane. Naam. Jippinde ko nande maana oɗo Qur'aana. Naam. Wa ma yastati'una. Seyɗaneeji ɗi maana kattanaani. Naam. Maana jippinde maana oɗo Qur'aana. Naam. Innahum, ayno seyɗaneeji. Ani sam'i, ga hettoyaade maana Qur'aana. Naam. Lama'zuluna, maana ko ɓe haɗaaɓe. Naam. Fala tad'u, maana wota rew. Ma'a Allahi, wondude Allah. Naam. Ilahan, maana deweteeɗo, akhar, maana goɗɗo. Naam. Fa takuna, laatoɗaa. Naam. Minal mu'azzabina. Naam. Jeyaɗaa maana koye lepteeɓe. Naam. Wa anzir, jeertin, a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ashirataka, gorol ma. Naam. Al-aqrabina, ɓalliiɓe. Iyo. Jeertin maana gorol ma. Naam. Nde oɗo aaya maana jippi, naam, kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam, naam, nde oɗo aaya maana jippi, naam, o yalti maana caggal maana wuro, naam, o ŋabbi e dow hayre. Naam. O wiya ma'shara Quraysin, ƴeew hon dental maana Quraysiyankooɓe, naam, coociri e maana koye mon, naam, e ga maana lepte Allah. Naam. Min de hay huunde, alaa ko mbaawmi danndude on, naam, maana e ga lepte Allah. Iyo. Ya bani Abdul Muttalib, naam, ƴeew hon ɓiɓɓe Abdul Muttalib, naam, la ughni ankum min Allahi shay'a, naam, hay huunde alaa ko mbaawmi duncande on, naam, e ga maana lepte Allah. Naam. Ya Abbas, e ma Abbas, naam, bun Abdul Muttalib, naam, la ughni anka min Allahi shay'a, naam, hay huunde alaa ko mbaawmi duncande ɓe, e ga maana lepte Allah. Naam. Ya Safiya, ammatu Rasulillahi, naam, sallallahu alayhi wa sallam, naam, e ma Safiya, gorgol mum Nelaaɗo Allah. Naam. O yehi ma gorgol, naam, min de hay huunde alaa ko mbaawmi duncande ɓe, naam, e ga maana lepte Allah. Iyo. Ya Fatimata bintu Rasulillahi, naam, yehi ma Fatimata, naam, ɓii Nelaaɗo Allah. Naam. Salina ma shi'ti min mali. Naam. Sa yiɗi maana ñaagoɗaami, naam, kala ko njiɗɗaa e bannge maana jawdam. Naam. Kono la ughni anki min Allahi shay'a. Naam. Kono waawi hokkude ma kala ko njiɗɗaa, e bannge ko njogiimi, naam, kono bannge lepte Allah. Iyo. Hay huunde alaa ko mbaawmi danndude ɓe, naam, e ga maana lepte Allah. Naam. Are kabrugol gonngol kadi, naam, nde oɗo aaya jippi, naam, kanko Nelaaɗo Allah, naam, o ŋabbi koye hayre maana Safa. Naam. O ya bani Fihrin, naam, e hemon bani Fihrin, naam, ya bani Adnan. O limti maana leƴƴi Quraysiyankooɓe, naam, ɗon sahaaɓe ndenti, naam, ɓe ndenti maana ɓe ngari. Naam. Kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam wiyani ɓe, naam, so tawi maana mi wi on, pucci enen njogori yaltude, naam, e nde ɗo hayre, naam, naata maana e wuro ngo, naata maana e wuro he, naam, est-ce que maana mon gonɗinan? Naam. On saabi njaabi ɓe mbi minen de min nganndiraa on fenaani. Naam. Ɓe mbaadi hono on. Naam. On nganndiraa on fenaani. Naam. Wadde inni nazirun lakum, naam, bayna yaday azabin shadid. Naam. Woni jeertino en gonɗin Allah. Waɗi lepte maana cattuɗe. Naam. En jippo e dow mooɗon. Naam. Nden o haali kaa ɗo haala. Naam. On saabi biyeteeɗo Abu Lahab. Naam. O wi tabban lak. Iyo. Halkaare woodanii ma. Naam. Ali hada jama'tana. Naam. Alaa ko noddirɗaa min. So wonaa ɗee ɗoo maana kecce. Naam. Maana halkaare woodanii ma. Naam. Nden o haali kaa ɗo haala. Naam. Allah jippini e makko. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Naam. Wa anzir maana jeertin. Naam. Ashirataka gorol ma. Naam. Al aqrabina maana ɓalliiɓe. Naam. Wakhfid maana lesɗin. Naam. Janahaka maana bibje ma. Liman ittaba'aka. Naam. Kala maana dewɗo e ma. Naam. Minal mu'minina gonɗinɓe Allah. Naam. Yankinan maana juulɓe. Naam. Fa in asawka so tawi ɓe caliima yamiroore ma. Naam. Faqul maana wi inni min. Naam. Bari'un min de mboɗo woɗɗiti. Naam. Mimma ta'murun maana ko ɗon golla. Naam. Wa tawakkal hoolnoro. Ala aziz dow Allah maana tedduɗo. Naam. Arrahim maana jurmotooɗo. Iyo. Allah in on Allah. Naam. Yaraka mo ne yiima. Naam. Hina taqum. Naam. Saare ngummotoɗaa fewde e njuulu. Naam. Allah de maana ne yiima. Naam. Wa taqallubaka. E baylitagol maaɗa. Naam. Fi sajidina cujideede. Naam. Koode maana Allah ne yiima. Naam. Sa dari maana juula. Walla maana aɗa sujja. Naam. Koode maana Allah ne yiima. Naam. Innahu no Allah. Huwa samiu kanko nanoowo konguɗi mon. Naam. Al alimu ganndo maana golle mon. Naam. Hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin. Naam. Tanazzalu ala kulli affakin athim. Naam. Yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Naam. Wa shu'ara'u yatba'uhumul ghawun. Naam. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Naam. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Naam. Illa alladhina amanu wa amilus salihati. Naam. Wa dhakarullaha kathira. Naam. Wa intasaru min ba'di ma zulimu. Naam. Wa saya'lamu alladhina zalamu. Naam. Ayya munqalabin yanqalibun. Naam. O wi, "Hal unabbi'ukum, mbela mi habrata on, ngare mana mi haalan on, ala man tanazzalu shayatinu, mo seyɗaani mana jipporo e dow mum, ngare mi haalan on, holmo seyɗaani mana jipporo e dow mum, tanazzalu seyɗaani jippo, ala kulli affakin, e kala on kewɗo mana fenaande, athimin mana bakudino, on de mana seyɗaani mana jippo e muɗum, yulquna sama, yulquna sama, kamɓe seyɗineeji, ɓe ngujjito mana nande, ɓuri hettoyaade mana haalaaji malaykaaji. Kono wa aksaruhum kadibuna, ko heewi maɓɓe kamɓe a faami, kamɓe mana seyɗineeji, wa aksaruhum ko heewi maɓɓe, kadibuna koye fenooɓe, walla wa aksaruhum ko heewi maɓɓe kamɓe wageeɓe, kadibuna koye fenooɓe. Yulquna sama, seyɗineeji mana ene kettoyo mana haalaaji malaykaaji, so nani tan konngol gootol e konnguɗi malaykaaji, ɓe mbatta heen mana penaale mana keewɗe, ɓe ngaddan ɗum mana wageeji ɗi, wageeji ɗi mana kaalana yimɓe arooɓe mana ene timmunooɓe. Allah e ɗin wageeji, wa aksaruhum ko heewi maɓɓe, kadibuna fenooɓe. Wa shu'ara'u mana yimooɓe, mana naalankooɓe, yatba'uhum rewa e maɓɓe, al-ghawuna yimɓe mana bewnooɓe. Foɓɓooɓe e yimooɓe, ɓen de ngoni mana bewnooɓe. Alam tara, mbela a yiyaani kamɓe naalankooɓe, annahum no kamɓe, fi kulli wadin, e kala mana caangol, mana caali, mana haala, yahimuna, eɓe njumpa. Kala mana caangol e caali, mana haala, kamɓe de ɓe njumpa heen, kamɓe mana hono naalankooɓe. Wa annahum no kamɓe kadi, yaquluna, eɓe mbiya, ma la yaf'aluna, ko ɓe mbatta. Kamɓe naalankooɓe ko e maɓɓe, ene haala e jimɗi mum heen ko gollata. Illa alladhina, so wonaa ɓeen yimooɓe noon, amanu, gomɗinɓe Allah, so wonaa ɓeen yimooɓe jimɗi mana diine, wa amilu salihati, golli mana golle mana moƴƴi, wa dhakarullaha kathira, ɓe jangto Allah mana ko heewi, ɓen de mana naatani ɗum. Wantasaru, ɓe mballikino kamɓe mana juulɓe. Min ba'di ma zulimu, caggal mana nde ɓe tooña, ɓe mballikino kamɓe juulɓe e dow mana heefereɓe. Wa saya'lamu alladhina zalamu, ɓe fayi anndude ɓen ma tooñɓe koye mumen. Ayya munqalabin, kala mana baylitorgal, yanqalibuna, ngal ɓe njogori waylitaade caggal maayi, ɓe fayi mana anndude ɗum. Suratu Namli, ko e simoore saara horndol ɗum, makkiyatun, ko makkiyankoore, wa hayra simoore nde, 30 aw 40 aw 95 aya. Nden simoore, ko simoore mana saara mana horndol. O e simoore nde jippi ko Makka, aya 93, walla 94, walla 95. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin. Tilka ayatul Qur'ani wa kitabin mubin. Hudan wa bushra lil mu'minina. Alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum wa hum ya'mahun. Ulaika alladhina lahum su'ul adhabi wa hum fil akhirati humul akhsarun. Bismillah, en mballikinimi innde Allah. Arrahmani, joom yurmeende, ɓe no huftidinɗo to aduna. Arrahimi, joom yurmeende, ɓeɗanino julɓe to laakhara. Yasin. Allahu a'lam bi muradi bi dhalik. Allah anndi ko muuyi e oɗo ɗa Yasin. Kanko woni mana ko muuyi en. Tilka, ayno ɗeɗo ayeeje, ayatul Qur'ani, ko ayeeje mana Qur'ana, wa kitabin, e deftere, mubinin, mana feññinoore goonga e fenaande, hudan, ko peewal ummoraade e majjere, wa busra, ko ne mbelwetto, lil mu'minina, wonande juulɓe mana gomɗinɓe Allah. Alladhina, ɓen, yuqimuna salata, ñimnooɓe mana juulɗeele, wa yu'tuna zakata, tottooɓe mana asakere, wa hum, kamɓe, bil akhirati, e ñalawma mana darnge, wa hum, kamɓe, yuqinuna, kamɓe ne mana gomɗini Allah. Inna alladhina, ɓen, la yu'minuna bil akhirah, ɓe gomɗinaani ñalawma darnge, zayyana lahum, ɓen de mana min cuɗini ɓe, a'malahum, golleeji maɓɓe mana bonɗi ɗi ɓe gollata ɗi, min cuɗini mana ɗin golleeji. Wa hum, no kamɓe, ya'mahuna, kamɓe de mana ɓe ndenngine e gollude mana golleeji mana bonɗi. Ulaika alladhina, ayno ɓen ma haalaaɓe, lahum, no woodani su'ul adhabi, ɓen de mana no woodani ɗumen leepte mana bonɗe, e aduna haa e laakhara. Wa hum, no kamɓe, fil akhirati, to laakhara, humul akhsaruna, kamɓe ngoni mana pertuɓe mana koye mumen. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa qala Musa li ahlihi inni anastu naran sa'atikum minha bi khabarin قال: "نواتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون." فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولت مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وإنك no aan Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, لتلقى القرآن. لتلقى القرآن. Oɗo Qur'aana ne jippine. Maana لتلقى القرآن. Qur'aana ne jippine e dow ma. من لدن ummoraade Allah. حكيم karallo e golle mum. عليم ganndo maana tagoore mum. Oɗo Qur'aana de so tawii mo jippine ma, a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, aɗa dañi heen maana caɗeele. Nde wonnoo noon Qur'aana sene jippine Nelaaɗo, so tawii koye sahaa maana dabbune, on sahaa ɓanndu maana wulat jaw, haa watta maana simtaade maana warñeende. Ɓanndu maana wula, haa warña maana haa a faami. Haa yeeso ngo simta warñeende, on koye sahaa dabbune. So tawii koye sahaa nguleeyi, Qur'aana sene jippo e makko, o jaangere, haa watta siññude maana jaangol. Kanko Nelaaɗo Allah, ko noon woni Qur'aana wayi. وإنك aan, لتلقى القرآن, Qur'aana o jippine e ma, من لدن ummoraade Allah, حكيم karallo e golle mum, عليم maana ganndo tagoore mum. وإذ قال موسى, o yi jangtuɗo haa qissa Muusa, sahaa nde Muusa maana wiyani, لأهله maana koreeji makko, إني min آنست min de mi soynii, نارا jeyngol, سآتيكم منها, jooɗde ɗo maana paɗon kam, mi addan mo ummoraade e jeynge he, بخبر e khabaaru, أو آتيكم walla so tawii mi tawaani ɗon yimɓe, mi addan on بشهاب e desaral, قبس banngal maana jeynge, لعلكم mbele joo, تصطلون oɗon ito heen. Nde woni on sahaa kanko Muusa o yehi, o yetti maana on nokku. فلما جاءها ndeen o ari e nokku he, نودي maana o nodda. O wiyana kanko Muusa, an ko woni بورك maana barkinaama, من في النار, ɓeen wonɓe e saraaji maana jeynge. أن يا ومن حولها, maana ko woni e maana jeynge woni maleykaaji. ومن حولها, e wonɓe e saraaji maana jeynge, woni maana ɗiin maleykaaji gonɗi ɗoon. وسبحان الله, senaade woodani Allah, رب العالمين, jeyɗo maana binde. يا موسى, ehe ma Muusa, إنه ko woni ay ɗum ɗo o cikkata ko jeynge, ɗum ɗo de wonaa jeynge. إن أنا no min, إنه ko woni, يا موسى, ehe Muusa, o cikkata ko jeynge o. أنا الله, ko min woni Allah, ɗum ɗo de wonaa jeynge, ko min Allah tigi maana woni ɗo. العزيز, tedduɗo e laamu mum, الحكيم, karallo e golle mum. Wadde ɗo ayno Muusa yiɗo Allah, Muusa yiɗo Allah e gite hoore mum. Ko sikkatnoo jeynge o, Allah wi mo ɗum ɗo wonaa jeynge, ko min Allah maana woni ɗo. وألق weddo عصاك sawru ma ndu. Ndeen o weddimi sawru ndu kanko Muusa. فلما رآها, o yii maana sawru ndu, تهتز maana ene dilla. كأنها elle maana sawru ndu, جان maana ko mboddi maana mawndi. On sahaa o yii maana sawru ndu, maana wonti mboddi maana mawndi. ولى o runti kanko maana Muusa. مدبرا maana o dogi. ولم يعقب maana o yettiraaki. On sahaa Allah wi mo, يا موسى, ehe ma Muusa, لا تخف maana woto hul. إني no min, لا يخاف hulataa لدي ɗo am ɗo, المرسلون nelaaɓe. Min Allah de ɗo am ɗo, nelaaɓe Allah maana hulataa maana ɗo am ɗo إلا so wonaa, من ظلم, so wonaa on meeɗnooɗo waɗde maana bakkaat. So tawi Muusa huli maana dogi. On noon Muusa meeɗi waɗde maana ko moƴƴaani. Muusa meeɗi waɗde neɗɗo, waɗde no Muusa maana hulde. Woni Allah wi, لا يخاف hulataa لدي ɗo am ɗo, المرسلون nelaaɓe, إلا so wonaa من ظلم, on meeɗnooɗo waɗde maana bakkaat. ثم بدل حسنا, caggal muɗum, maana o tuubi maana e bakkaat he, o golli maana golle moƴƴe, بعد سوء, caggal maana nden bonannde, o golli maana golle moƴƴe. فإني min Allah noon, غفور رحيم, min Allah de ko min jurmotooɗo, maana ko min jaaforooɗo. Huccire am aan Muusa. On sahaa Muusa maana darti. Muusa hucciti e Allah. On sahaa Allah wi mo, maana sawru ndu yo nanngu mboddi ndi. O nanngi maana mboddi ndi. Wonde sawru maana e junngo makko. Allah wi mo, أدخل يدك, naatnu junngo ma, في جيبك, e nder maana poos ma. تخرج, junngo ma ngo yalta, بيضاء, ko ngo raneewo, من غير سوء, ko aldaa maana e ñawu. في تسع آيات, ɗum ɗo de maana jeeyo ko jeyaa koye kawisaaji maana jeenayi, ɗi min njogori maana hokkude ma, aan Muusa, min mbaɗi ma ka nelaaɗo, إلى فرعون, fewde maana e Firawna, وقومه, e yimɓe muɗum. Innahum, ayno kamɓe, kanu, ɓe laarima, naam, qawman, ko ɓe yimɓe, naam, fasiqina, fasiqeɓe. Naam. Falamma ja'athum ayatuna, o wi nden haare maɓɓe ayeje amen. Naam. Kanko Firawna nden mana are makko, naam, ayeje amen mubsiratan, laaɓɗe mana cer. Naam. Qalu, mbi, hadha, no oɗo, sihrun mubin. Naam. Oɗo Musa de ko bileejo, naam, mana bawɗo, mana bileejo. Naam. Wa jahadu biha, ɓe jeddi mana kawisaji ɗi. Naam. Bangge mana dow, naam, ɓe jeddi mana kawisaji ɗi. Naam. Wastayqanatha, yananama ɗum. Anfusuhum, mana koye maɓɓe. Naam. E nder mana pittali maɓɓe, naam, ɓe gandi ɗum ɗo wona mbilew, naam, ɗum ɗo ko rala mana umori. Kono noon mana faami, naam, ɓerɗe ɗe mana jeddi, naam, kono ɓerɗe koye mana ɓe gandi, naam, ɗum ɗo ummi kono Allah, ɗum ɗo de wonani mbilew. Naam. Zulman, sabu mana toñange, naam, uluwan mana e mawnikinaare. Naam. Fanzur, ndaar, naam, a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, naam, kayfa kana, holno laatori, aqibatul mufsidina, naam, wattande ɓen mana bonnooɓe. Naam. Ndaar hol mana, fanzur mana ndaar, naam, kayfa kana, holno laatori, naam, aqibatu mana wattande, naam, al mufsidina, naam, yimɓe mana bonnooɓe, naam, holko woni wattande maɓɓe, wona mana halkeede. Naam. ولقد آتينا داود وسليمان علما، نعم، وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. نعم. وورث سليمان داود، نعم، وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير، نعم، وأوتينا من كل شيء، نعم، إن هذا لهو الفضل المبين. نعم. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير، نعم، فهم يوزعون. نعم. حتى إذا أتوا على واد النمل، نعم، قالت نملة، نعم، يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم، نعم، لا يحطمنكم سليمان، نعم، وجنوده وهم لا يشعرون. نعم. عليكم السلام ورحمة الله. ولقد آتينا داود وسليمان علما، نعم، وقال الحمد لله الذي فضلنا، نعم، على كثير من عباده المؤمنين. نعم. ولقد آتينا، والله goonga min dokki, نعم، Daawuda, gorko ne wiyee Daawuda, نعم، وسليمان ɓiyi Suleymaana, نعم، علما maana ganndal. Kanko maana Daawuda e Suleymaan, نعم, kamɓe de Allah hokki ɓe, نعم, maana ganndal e yonta maana, yonta maɓɓe. نعم. وقال, ɓe mbi pour maana yettude Allah. نعم. Ɓe mbi alhamdulillah, yettoode ngoodini Allah, نعم, Allah yiino on Allah, نعم, فضلنا ɓurnuɗo en, نعم, على كثير ko heewi, من عباده ummoraade jeyaa makko, نعم, المؤمنين maana gomɗinɓe Allah. Yettoode ngoodini Allah, نعم, ɓurnuɗo en, نعم, e dow ko heewi maana jeyaa makko. نعم. وورث سليمان, نعم, Suleymaan de maana ronti, نعم, Daawuda maana baaba makko Daawuda, نعم, o ronti ɗum annabaagal, o ronti ɗum maana ganndal. نعم. Allah ɓeydini mo heen maana laamu, نعم, kanko maana Suleymaan. نعم. وقال, o wi kanko Suleymaan, نعم, يا أيها الناس, نعم, e mon yimɓe, علمنا, minen de min nganndinaama, نعم, منطق الطير. نعم. يا أيها الناس, e mon yimɓe, نعم, علمنا, minen de min nganndinaama, نعم, منطق الطير, maana haala diwe, نعم, diwe maana kaala. Allah hokki min, نعم, haa min paama. نعم. Kala ndiwri so haali, min Suleymaani de, نعم, waɗani ndiwri ndi maana ko haala. نعم. وأوتينا, te min ndokkaama. نعم. وأوتينا, min ndokkaama. نعم. من كل شيء, ummoraade kala huunde. نعم. Maana bannge ganndal. وأوتينا, min ndokkaama. نعم. من كل شيء, maana kala huunde. نعم. Ila e annabaagal. نعم. Maana haa e laamu. نعم. إن هذا, ayno ɗee ɗoo dokke. نعم. لهو الفضل المبين. نعم. Ɗum noon de ko ɓural maana peeñngal. نعم. وحشر لسليمان. نعم. Suleymaan maana rentini. جنوده maana konuuji makko. نعم. من الجن maana e jinneeji. والإنس maana e diwe. نعم. والإنس maana e yimɓe. نعم. والطير maana e diwe. نعم. Suleymaan rentini. To bannge laamanteeri Allah hokki mo. نعم. Gila e maana e jinneeji. نعم. Haa e yimɓe, haa e diwe. فهم يوزعون. نعم. Ɓe ngoni maana rentinaaɓe. نعم. Hatta idha ataw. Naam. O yehi kanko maana Suleymaana ɗanngal makko. Naam. Hatta idha ataw. Naam. O yetti kanko Suleymaana. Ala wadi namli. Naam. Maana e caangol, maana saara, maana korndolli. Naam. Nden o ɓalli on caangol ngol. Naam. Qalat namlatun. Naam. Korndoldu wooturu maana wi. Naam. Ya ayyuhan namlu, e hemon korndolli. Udkhulu, naate. Naam. Masakinakum, e gasɗe mooɗon. Naam. Naate nder maana gasɗe mon. Naam. La yahdimannakum. Naam. Oɗo helde on Suleymaan, Suleymaan. Naam. Wa junuudu, e kunuuji makko. Wa hum, no kamɓe. Naam. La yash'urun, taw maana ɓe tinaani. Naam. Naate e gasɗe mooɗon. Naam. Suleymaan enen ara. Naam. Ene arde e kunuuji mon. Naam. Oɗo ɓe jaɓɓude on maayan. Eyi. To ni maana ɓe tinaani. Naam. Nden horndol ndu haali kano haala. Naam. Hakkunde makko e horndol ndu. Naam. Ene wona kilooji 3. Naam. Kanko maana Suleymaan. Eyi. O nani maana haala ga. Naam. O faami haala ka. Naam. Tabassama, o muusi kanko Suleymaan. Naam. Dahikan, maana o jali. Naam. O muusi maana o jali. Naam. Min qawliha. Sabu maana konngol saara maana horndol ndu. Naam. Wa qala, o wi kanko Suleymaan. Naam. Rabbi, joomam. Naam. Awzi'ni. Naam. Ya longinam an Allah. An askura nde mantanmi. Naam. Ni'mataka, neema ma. Allati, no on. Naam. An'amta alayya. Eyi. Mo neeminɗa e dow am. Naam. Wa ala walidayya. Naam. Ne mo neeminɗa e dow maana jinnaaɗam, maana Daawuda. Naam. Wa an a'mala salihan. Naam. Ya longinam an Allah. Nde gollami golle moƴƴe. Naam. Tardahu, nde weli an Allah. Eyi. Wa adkhilni, ya naatnam. Naam. Bi rahmatika, yurmeende ma. Naam. Fi ibadika salihin. Naam. E jeyaaɓe ma moƴƴuɓe. Eyi. Kanko Suleymaan, naam, Allah hokki mo maana, naam, laamu manngu, maana cañngu. Naam. Laamu ngu ngannduɗaa, hay gooto meeɗaa dañde ɗum e aduna. Naam. E hay gooto dañcanaa ɗum e aduna. Naam. Haa darnge daroo. Naam. Ɗon noon kanko ñaagii Allah. Naam. Allah maana jaɓani mo. Naam. Kanko wi maana Allah, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Naam. Innaka antal wahhab. Naam. On ñaagii maana Allah. Naam. O ndokkata mi laamu. Naam. Mo ngannduɗaa hay gooto dañataa ɗum. Naam. Maana caggal am. Haa darnge daroo. Naam. Ko an woni dokko. Eyi. Allah jaabi duwaawu makko. Naam. O wi ɗo ene, wa husira li Suleymaan. Naam. Suleymaan rentini. Naam. Maana kunuuji mum. Naam. Yimɓe maana jinneeji. Naam. Maana qissa maana Suleymaan. Eyi. Waɗɗo ko jangti ɗum. Naam. Maana yimɓe siira en. Naam. Qala Muhammad bun Ka'b al-Qurdabi. Naam. Won ko wiya Muhammad bun Ka'b al-Qurdabi. Naam. O laalinooma kunu annabi Suleymaan. Naam. Wa mi'atu farsakhin. 100 farsakhin. Naam. Ko 100 farsakh. Naam. Maana njuuteendi e njaajeendi. Naam. Ko 100 maana farsakh. Eyi. 100 farsakh noon. Naam. O warata ma a faami. Naam. Farsakh filata. Naam. Kala kilooji 3. Naam. Won ko wiyetee farsakh. Eyi. Walla wadde mbiya maana konu makko. Naam. Ko 300 maana kilomètre. Naam. Njuuteendi e njaajeendi. Naam. 300 maana kilomètre. Naam. Ɗum noon mi sikki tan maana ɓuri ɗo e Bakel. Eyi. Ɓuri de. Mataw de. Aha. 108 combien? 108 no wi. Wadde maana konu Suleymaan, naam, maana 300 maana kilomètre, naam, njaajeendi maana njuuteendi. Ay 25 minha, naam, e 25 farsakh. Naam. Ko yimɓe ngonata heen. Naam. 25 maana gonɗo o, ko jinneeji ngonata heen. Naam. 25 gonɗo o, naam, ko kulle ngonata heen. Naam. 25 gonɗo o, naam, maana ko diye maana ngonata heen. Naam. Wa qila, wiyaama, naam, kanko Suleymaan bun Daawuda, naam, nusijat lahul jinn, jinneeji maana cañanii mo, naam, bisaaɗan maana mbettaagu, naam, min zahabin e kaŋŋe. Iyo. Wa hariirin, naam, maana a faami, comci ne mbiya hariir, naam, farsakhan fi farsakhin. Naam. Wiyaama kanko Suleymaan, naam, omo joginoo sajjaade wootere. Naam. Ndee ɗoon sajjaade, naam, njuuteendi sajjaade ndi, naam, e njaajeendi sajjaade ndi, naam, ko 3 kilomètres. Naam. Ndeen sajjaade weeɓaani woppude. Nden nde weeɓaani woppude. Mais so noon jinneeji ndi ko hay taggude weeɓaani. Wala weeɓaani kay. Nden sajjaani 3 kilomètres. Naam. Woni njuuteendi sajjaani. Naam. Njaajeendi kam 3 maana kilomètres. Eyyo. On kaano laatinoma kam Suleymaan. Naam. Ene wayno ɗum ɗon hannde zaman men. Naam. Eɗen mbaawi ɗum histoire comme no tapis rouge ni. Naam. Ko noon ɓe salawat. Eyyo. Tapis rouge président so wettanaama heen. Naam. Maana ene yaɓɓa heen. Naam. Ko nden noon sajjaade maana histoire to bannge Suleymaan. Naam. O kaana laatinoma kanko Suleymaan. Naam. Yudaw maana amo waɗa. Kursiyahu seesuuji makko. Naam. Fi wasatihi. E hakkunde nden maana sajjaade. Naam. O yaquda maana o jooɗo. Naam. Sajjaade nde so wettaama. Naam. Seesuuji ɗi po e dow sajjaade he. Naam. On saha kanko Suleymaan. Naam. O jooɗo e dow maana seese. Naam. Mbela mbiyen ɗum waɗde. Histoire comme no tapis rouge ni. Naam. Wa hawlahu, ene saraaji Suleymaan, kuraasiyun, maana seesuuji, min dahabin, e kaŋŋe, wa fiddatin, maana e kaalis, kaŋko Suleymaan. So jooɗiima e sees makko, seesuuji goɗɗi ina taaroo mo. Ɗi heen ko kaŋŋe peewniraa, ɗi heen peewniraa ko kaalis. Seesuuji kaŋŋe ɗi, ko annabaaɓe njooɗtoo heen, annabaaɓe wuurtunoo e zaman makko. Hono ne jogii annabaaɓe, yo wuurde e zaman makko, kono ɓeen nelaa. Kanko noon ko annabi, ko nelaaɗo. Seesuuji maana kaalis ɗi, njooɗtoo heen maana ko annduɓe. Wannaasu, yimɓe heddiiɓe, hawlahu, njooɗo maana saraaji heddiiɓe, wal jinnu, maana jinneeji, wa sayaadiina, seyɗineeji, hawlannaasi, ɓeen maana piilto maana yimɓe. Wal wuhuusu hawlahum, maana kullon kon kadi, wona maana sara makko, kanko maana Suleymaan, diwe ɗe maana keedi dow, ko diwe ɗe maana keedi dow, tawa on sahaa mbayno diwooje ni, mbetta maana bibje mumen, takkondira maana bibje ɗe, won Suleymaan yiide maana naange. Ko law manngu Allah hokkuno annabi Suleymaan. Wa kaana lahu, laatino Suleymaan, alfu baytin min qawaariira alal khasabi. Suleymaan ene joginoo 1000 maana suudu. Ene joginoo maana huɓeere. Ndeen huɓeere woni heen ko 1000 maana suudu. Huɓeere baɗaade maana weeruuji. Ko leɗɗe weeruuji maana feewnira. Fiihaa, ene e ɗiin cuuɗi, 300 mankuhatin, omo joginoo heen 300 debbo maana desaaɗo, wa 700 sariya, e 700 maana taara, ɗoon maana rewɓe 1000, kanko Suleymaan ko joginoo. Wa yaamuru, omo yamira, arriihul aasifa, henndu maana bippooru, nduun bippa maana a faami, maana kiiɗon maana denki. Summa yaamuru, caggal mum o yamira, arraha, henndu maana newiindu, fa tusiiru bihi, nduun maana ƴetta mo. Ene ndesa waade comme no avion ni. Avion so tawi ene diwa, maana diwrata maana ko doole. So ene diwa maana ene hulɓini. So ɓooyi maana yaara jam jam. Kanko no Suleymaan, premier ɗo ko henndu heewndu maana doole. Diftoro maana denki. Ko nduun henndu difti maana denki. Yii haa toowi. On sahaa o yamiri henndu maana newiindu. On sahaa nduun ene nawa maana denki. Maana e dow weeyo. Kanko Nabiyullah Suleymaan. Wa ruwiya, habaraama, an Kaabin, an Kaabil Ahbaar, gorko ne wiyee Kaabul Ahbaar, annahu, no kanko Suleymaan, qaala, o wi, kaana Suleymaan, laatinooma Suleymaan, idaa rakiba, maana so tawi maana o waɗɗiima, maana e kiin, maana denki, so joli maana denki makko, maana comme no avion makko ni, hamala ahlahu wa khadamahu wa hasmahu, omo yaadanno e galleeji makko, omo yaadanno e rewɓe makko, o yaada e gollooɓe makko, o yaada e denndaangal maana konu makko. Wa qad ittakhadha madabiha. Maana kiiɗon denki, ene waɗa maana defirɗe maana mawɗe, ene waɗa maana defirɗe woni waañuuji, wa makhabiza, ene waɗa fuuruuji, wa makhabiza fiha tananirul hadid, ene waɗa maana fuuruuji, ene waɗa heen barmeeji kadi maana jamɗe, wal quduru. Wal qudur maana e barmeeji, al izam maana mawɗi. Wiyaama kala heen maana barme, Allah e barmeeji ɗa, barmeeji maana mawɗi. Kala heen maana barme, tasawu kullu qidrin asratun min al ibili. Kala heen maana barme, gelooɗi 10 so kirsaama, so tawi maana mboraama kuttaama, waɗaama e barme he, ene keƴa maana e barme he. Ha? Ɗin barmeeji am keewɗi. Mi anndaa hol ittoowo on barme. Gele 10 so tawi maana mbaɗaama e barme, ene kaƴe maana e barme goo. Wa yatbakhu maana ene defa, at-tabbakhuuna defooɓe. Wa yakhbazul khubbazuuna, waɗooɓe mburu ɓe ene mbaɗa maana mburu. Wa huwa bayna samaa'i wal ardi. To kanko Suleymaan, a woni hakkunde leydi e asmaan. Ɓe maana ene ndefa maana tebbuuji. Ɓe ene mbaɗa maana mburuuji. O maana denki he, maana haa jooni henndu ene diwna maana kiin denki. E comme no avion ni. Ene yaha e weeyo, ɓe ene ndefa maana, ɓe ene carwe, ɓe ene njewta, ɓe ene njeeɓa teleeji. Ko noon wayi. Jet privé o jogi ɗum. Ko jet privé o jogi ɗum. Ko avion tan koy, jet privé. Jet privé. Noon wiyetee. Avion ngaji goɗɗi fof, waɗi piscine ngaji, waɗi fof. Waɗi avion ngaji fof. Wa huwa bayna samaa'i wal ardi, maana ɓe ene ndefa, ɓe maana ene mbaɗa maana mburuuji, ɓe maana ene njewta, kanko maana Suleymaan, o hakkunde leydi maana e asmaan. Wattakhadha mayadiina dawaab, kii ɗoon kadi maana denki, ene waɗa heen kadi ko daabaaji maana ndogata. Daabaaji maana ndogata, ene waɗa maana e kiin denki. Wa tajri bayna yadayhi, o wi maana kiin ɗoon denki, ene doga hakkunde yeeso makko. Wa riihu tahwi, Fa sara min Isdarakhin. Naam. Yuridul Yaman, kanko Suleyman. Naam. Omo yahanno ɗanngal gootal, naam, galle makko. Naam. Omo ummi maana nokku, ene wiye maana Isdarakh. Naam. Omo fayi nokku biyeteeɗo Yaman. Eyyo. Fa salaka ala madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Maana o wirti maana Madinatul Munawwara. Naam. Falamma wasala ilayha, kanko Suleyman. Naam. Nden o wirti maana Madinatul Munawwara. Naam. Qala Suleyman wi. Qala Suleyman wi. Naam. Hadihi daru hijratin. Naam. Kanko Suleyman maana wi. Naam. Hadihi no ngoɗo wuro de. Eyyo. Daru hijratu nabiyyin. Naam. Ɗo de woni galle mo ngannduɗaa annabi gooto. Naam. Ene jogori maana arde wattande zaman. Naam. On annabi so ari. Naam. Omo jogori maana ferde. Naam. Ko ɗo jogori wonde galle makko. Naam. Tuuba liman amana bihi. Naam. O wi bela woodani. Naam. Kala gomɗinɗo maana on annabi. Naam. Tuuba bela woodani. Liman tabi'ahu, kala dewɗo on annabi. Naam. Walamma wasala Makka. Nden o ari haa Makka kanko Suleyman. Naam. Ra'a, o yi hawlal bayti. Saraaji suudu Kaaba. Naam. Asnaman, sanamuuji. Eyyo. Fof ko ɗum maana ene ndewe. Naam. E ga Allah. Naam. O ɓenni kanko Suleyman. Naam. Maana o jippaaki ɗon. Naam. Sabu e on saha o yamiraaka. Kanko Suleyman. Naam. Yo hel maana ɗin sanamuuji. Naam. O woni maana o yawti. Eyyo. Falamma jawazahu, nden o yawti. Naam. Bakal bayti, suudu Kaaba ndu woni wayi. Naam. Fa awha Allahu ilayhi. Allah wahayi fewde e suudu Kaaba. Naam. Allah wi suudu Kaaba, ma yubkika, holko waynu ma? Naam. Qala, suudu Kaaba ndu wi, ya Rabbi, e hema joom, naam, abkani, min de wayni kam, naam, anna hada nabiyyun min anbiyaika. Naam. Oɗo ko annabi, o jeyaa ko e annabaaɓe ma. Naam. Omo wondi maana e waɗi yam ma, te maana en mbirtima am. Naam. Maana min juulaani, maana ɗo am ɗo. Naam. Te wal asnamu tu'badu hawli, naam, sanamuuji maana eɗen ndewe, naam, maana saraaji am, naam, min duni, gama an Allah. Eyyo. Min de ɗum woni ko wayni. Naam. Fa awha Allahu ilayhi, Allah wahayi suudu Kaaba ndu, Allah wi, naam, a faami. Allah wahayi suudu Kaaba ndu, Allah wi, naam, la tabki, maana woto way. Eyyo. Fa inni, no min, naam, sawfa amla'uka, naam, wujuhan sujada. Naam. Ya mi hebbin ma, maana jeese, maana cujjooje. Naam. Wa unzilu fika, mi jippine ma, naam, Qur'anan, Qur'aana, naam, jadidan, maana keso. Eyyo. Wa ub'asu, maana mi nela, naam, minka, ummoraade e nokku ma o, naam, nabiyyan, maana annabi, naam, wattan, maana zaman. Naam. Ahabbu anbiya ilayya, eyyo, on maana annabi, naam, ɓuri yiɗeede annabaaɓe am, naam, maana fewde e am. Naam. Wa aj'alu fika, mi waɗa e ma, ummaran, wurtinooɓe, naam, min khalqi, e tagooram, naam, ya'budunani, eɓe ndewa min Allah. Eyyo. Afridu alayhim, mi farla e dow maɓɓe. Naam. Faridatan, maana farilla. Naam. Yahunnuna ilayka, haninun naqati ila waladiha. Naam. Aɓe njiɗa maana tottude ɗin farillaaji. Eyyo. Kono homo maana ngelooba. Naam. Yiɗirta maana takkaade maana nene mum. Naam. Wal hamamatu ila baytiha. Naam. Fof maana yiɗirta, maana tappaade fewde e ɓoccoore mum. Naam. Kamɓe nden maɓe njiɗir noon. Naam. Maana juulde, maana sarama. Naam. Wa atahharaka min al awsani. Naam. Walla wa utahhiruka, mi laɓɓin ma. Naam. Min al awsani, maana e sanamuuji. Eyyo. Wal asnami, kadi e sanamuuji. Naam. Wa abadatu shayatin, mi laɓɓin maana seyɗineeji, naam, maana e gama. Naam. Summa mada Suleyman. Naam. Ni woni Suleyman yawri. Naam. Hatta a faami. Hatta marra, haw wirti. Naam. Bi wadi namli. Naam. E caangol maana saara, maana honɗo. Eyyo. Woni hatta idha ataw. Naam. Haw wirti kanko Suleyman. Naam. Ala wadi namli. E caangol maana saara, maana korndol. Naam. Qalat namlatun. Korndoldu maana ndewu maana wi. Naam. Ya ayyuhan namlu, e hemon korndol. Eyyo. Udkhulu, naate. Naam. Masakinakum, gasɗe mon. Naam. La yahdimannakum, woto nirkude on Suleyman, Suleyman, naam, wa junuduhu, e kunuuji makko. Eyyo. On no kamɓe la yash'urun, to maana ɓe tinaani. Naam. Fatabassama, o moosi kanko Suleyman. Naam. Dahikan, maana o jali. Eyyo. Min qawliha, naam, sabu maana konngol saara honɗo. Naam. Wa qala, o wi, Rabbi joomam, awzini, ya longinam an Allah, naam, an ashkura, nde mantami, naam, ni'matika, maana neema ma, naam, allati, no on neema, naam, an'amta, mo neminɗa, eyyo, alayya, dow am, naam, wa ala walidayya, mo neminɗa e dow maana jinnaaɓe am, naam, wa an a'mala salihan, naam, ya longinam an Allah, e gollami golle moƴƴe, naam, tardahu, ɗe wele an Allah, naam, wa adkhilni, ya naatnam, bi rahmatika, yurmeende ma, naam, fi ibadika salihin, naam, e jiyaaɓe ma moƴƴuɓe. Eyyo. Wa tafaqada tayra, naam, o sa kanko Suleyman, naam, omo yaha e ngal ɗanngal, naam, omo jippi maana nokku gooto, nden o jippi e nokku, naam, o yiɗi maana juulde, eyyo, so o yiɗino juulde noon, naam, ndiwri ngootiri ene wonno, naam, ene wiya maana hudhud, eyyo, ndin maana ndiwri, naam, ko ndin anndinta mo ndiyam maana ene ɗo. Naam. So ndewri ndi anndini mo, naam, maana ndiyam ene ɗo, naam, o yamira jinneeji maana ngasa, naam, jinneeji ɗi maana ngasi, naam, njaltini maana ndiyam, naam, o waawa maana heblora ɗum, naam, kanko maana Suleyman. Eyi. Nden o yiɗi maana juulde, naam, e on saha o naamndi maana hudhud, naam, nden o harujini e ndiyam. O harujini e ndiyam, naam, o naamndi maana hudhud, naam, e on saha to hudhud wontoyano. Eyi. Ɗum woni Allah wi, naam, wa tasaqatal tayra, naam, o hatti maana ndiwri ndi. Naam. Fa qala, o wi, ma li, holko dañi mi? Naam. La ara, min de mi yiyaani, naam, al hudhuda, ndiwri maana hudhud. Naam. Am kana, walla yeti laati, naam, minal ghaibina. Mane kanko kam wontoyi, naam, o binani kanko maana hudhud. Eyi. O wi, la u'azzibannahu, wallahi mi wondiri Allah. Naam. Ma mi leeptu ɗum kanko hudhud. Naam. Azaban leepte, naam, shadidan, maana cattuɗe. Eyi. Aw walla la azbahannahum, naam, walla maana mi hirsa mo. Naam. So o arti kanko maana hudhud. Naam. E ɓor sigeeji makko haa laaɓa cer. Naam. E on saha mi ɗacca mo. Naam. Maana e naange, naam, e leydi, maana gunndi, aw maayira noon. Naam. Walla maana mi hirsa mo kanko maana hudhud. Naam. Aw la ya'tiyanni, naam, walla maana o addana mi, bi sultanin, hujja, naam, mubinin, maana peeñ. Naam. Fa makasa toon maana hudhud ene ñiiɓi. Naam. Ghayra ba'idin. Naam. Nokku maana mo woɗɗaaki. Eyi. On saha nden hudhud maana arti. Naam. Fa makasa ghayra ba'idin. Naam. O wi maana hudhud ene ñiiɓi. Naam. Nokku mo wonaa maana goɗɗuɗo. Naam. E hudhud taw wontoyano. Eyi. Maana e ngesa maana Bilqis. Naam. Kanko maana hudhud Suleyman, naam, taw maana mo yaano, naam, e nokku maana Bilqis. Naam. E kanko Suleyman en mbi, saha nde o gayni maade maana Baytil Miqdas. Naam. Ni woni azima maana o fellita, alal khuruji e yaltude, naam, ila ardil harami. O yiɗi maana juuroyaade, naam, kanko maana Suleyman, naam, on Masjidil Harami. Eyi. Walla jahaza maana o hebli, naam, il masirata yaade toon. Wastasahaba o hondikini, naam, junuduhu maana kunuuji makko, naam, minal jinni wal insi, naam, maana yimɓe e jinneeji. Naam. Wa tayri maana e dee, eyi, wa ruhus maana e kullal. Naam. Fa hamalathum on saha rondiiɓe, arrihu maana hendu. Naam. Falamma wasala al haram. Nden o ari haa nokku maana haram. Naam. Aqama o ñiiɓi ɗon, ma sha Allah, ko Allah haaja, ko Allah haajno, an yuqima yo ñiiɓ. Naam. Kono min ghayri salatin bil Kaaba, o juulaani maana e Kaaba. Naam. Karahatu maana sabu añde, ila asnami sanamuuji maana gonɗi ɗon. Naam. E walam yakun o laaraay, ma'muran omo yamira, naam, bi taksiriha, naam, e helde maana sanamuuji. Eyi. Ay fandafa'at ta'arudu. Naam. Bayna ma huna wa ma taqaddama. Naam. Maana ko ardino ho, e ko kaalɗen ɗo ho. Naam. Waɗi ɗum riiwondiraani. Wa kana laahima kanko Suleyman, naam, yanharu omo boro, naam, fi kulli yawmin kala ñalawma, naam, e ñalawmaaji makko, naam, omo borotono, maana 100, omo borotono, naam, 5000 naqatin, naam, 5000, maana ngelooba. Naam. Kala ñalawma omo hirsa, 5000 ngelooba, naam, maana e 500 maana ngaari, eyi, walla 5000 maana ngaari. Naam. E 20000 maana dammuwol, naam, woni bottaari makko kala ñalawma. Eyi. 5000 maana ngelooba, naam, maana 5000 maana hon nagge, naam, e 20000 maana dammuwol, naam, kala ñalawma ko ɗum maana hirsere. Naam. Wa qala liman hadara, min asrafi qawmihi, naam, kanko maana hono Suleyman, naam, o wiyan maana yimɓe tedduɓe wonduno, naam, inna hadha al makan, ayno oɗo nokku ɗe, naam, yakhruju minhu nabiyyun, naam, e yaltude heen annabi gooro, arabiyyun maana ko arabi. Naam. Sifa makko kaza wa kaza, naam, woni o jogori waade, naam, woni maana o jogori waade. Naam. O yuuda mo hokke, an nasru maana ballal, naam, ala jami man aada, naam, kala on maana ganjo on. Eyi. O tablu kadi maana ne heɓta, naam, haybatu maana hayba makko, naam, masafatu sahrin, naam, wadde maana goɗɗal maana lewu. Naam. Al qaribu wal ba'idu, naam, indahum fil haqqi sawa, naam, ɓalliɗo maana e goɗɗuɗo, to bannge makko maana poti, naam, maana to bannge goonga. Naam. La ta'khudhuhu nanngata mo, billahi ɗo Allah, naam, lawmata la'imin, naam, ñiŋoore maana ñiŋoowo. Eyi. Qaalu ɓe mbi ko ɓe mbiyani maana Suleyman, naam, fa bi ayyi dinin yudinu, ya nabiyallahi, naam, on annabi so ari, hol diina mo jogori wonde? Naam. Qaala Suleyman wi, bi dinillahi al-hanifa, naam, wona koye diina maana hanifa, naam, woni diina maana Islam. Naam. Kanko Suleyman maana o wi, naam, fa tuuba bela woodani, naam, liman adraka kala kowruɗo on annabi, eyi, wa amana bihi goonɗini. Naam. Qaalu, ɓe mbi kam, baynana wa bayna khurujihi. Naam. Ya Nabiyallahi, naam, on annabi kam, ko foti hedde jaldugol makko. Naam. Qaala, Suleymaanu wi, miqdaaru alfa sanatin. Naam. Fodde 1000 hitaande ne heddi. Naam. Fal yuballighu saahidu al ghaib. Naam. Kala e mon tawtoraɗo kaa ɗo haala, naam, yo yettin maana mo nanaani. Naam. Kala e mon nanɗo kaa ɗo haala, yo nannu maana mo nanaani. Naam. Fa innahu, on, naam, sayyidul anbiya, naam, on ko annabaaɓe, eyi, wa khatima rusul, naam, kan won timmoode maana nelaaɓe. Naam. Qaala, o wi, fa aqama bi Makkata, kanko Suleymaanu on hiɓi Makka, naam, hatta qada, haa o gasni, naam, nuskahu, maana golle makko. Naam. Summa kharaja min Makka, o yalti maana Makka, naam, sabahan, maana subaka, wa sara nahwal Yaman, naam, o tiini maana bannge Yaman. Eyyo. Fa wafa Sana'a, o ari nokku ne wiya Sana'a, naam, waqtu zawal, saha naange hoore, naam, Sana'a ko e nder maana Yaman. Naam. Wa dhalika masiratu shahrin, ko ene yaratno maana lewru, naam, kono kanko waɗi ɗum ko beere goo. Naam. Fara'a, o yi ardan, maana leydi, naam, hasnan, maana moƴƴiri, eyi, tazhu, maana laamndi, naam, khadratuha, leydi ma laamndi, maana bulɗundi. Naam. Fa ahabba nuzula biha, naam, o yiɗi maana jippaade ɗon, naam, salli, mbela o juula, wa yataghazza, maana wotto. Naam. Falamma nazala, naam, nden maana o jippi mo ɗon, naam, kanko maana Suleymaan. Naam. Qala al hudhud, e on saha hudhud wi, naam, qad istaghala Suleymaan bin nuzul, eyi, ɓaade maana Suleymaan, naam, hankadi sohliɗi maana jippaade, naam, maana hudhud maana diwi. Naam. Hudhud maana diwi, haa ɓamti maana dow. Naam. Fartafa, ɓamti, nahwa sama, bannge maana weeyo. Naam. Yanzuru, hudhud ene ndaara, naam, ila ɗuuli duniya, naam, yawde njuuteendi maana aduna. Naam. Wa aradiha, e njaajeendi muɗum. Naam. Fa fa'ala dhalika, maana hudhud wone waɗirde noon. Naam. Fa baynama huwa yanzuru yamina wa shimala, naam, hudhud ene ndaara, naam, bannge ñaamo e bannge maana nan. Eyi. Ra'aha, hudhud maana yi, naam, bustanan, maana hono ngesa, naam, li Bilqis, debbo no wiye Bilqis. Naam. Fa nazara ilayhi, e on saha maana hudhud Suleymaan, naam, maana jippi e maana baa ngesa. Naam. Fa idha huwa bi hudhudin akhar. Naam. Kanko maana hudhud maana Suleymaan, naam, ene jippi e ngesa maana Bilqis. Naam. O tawi ɗon maana ndiwru wonde, eyi, ndin ne kadi ko hudhud. Naam. Wa kana ismu hudhud Suleymaan. Naam. O laatino innde maana hudhud Suleymaan. Naam. Wiyee maana ko Yaafuur. Eyi. Hudhud Suleymaan. Naam. Wiyee ko Yaafuur. Naam. Hudhud maana Bilqis. Naam. Wiyee maana ko Afiir. Eyi. Fa qala Afiir li Yaafuur. Naam. E on saha hudhud maana Bilqis. Naam. Wiyani hudhud maana Suleymaan. Naam. Min ayna aqbalta? Aan kam holto ngummiɗaa? Naam. Holto paaɗaa? Qala aqbaltu mina Saam. Eyi. Ma'a saahibi Suleymaan bun Daawuud. Naam. O wi min de paayi maana ko Saam. Naam. Oɗo wonde gondiiɗam. Naam. Wiyee Suleymaan bun Daawuud. Naam. Qala hudhud Bilqis wi, naam, wa man Suleymaan, hol gonɗo Suleymaan? Naam. Qala, on saha hudhud maana Suleymaan wi, o wi Suleymaan de malikul insi wal jinni. Naam. On woni laamɗo maana yimɓe, naam, laamɗo jinneeji, eyi, laamɗo seyɗaneeji, naam, laamɗo diwe, laamɗo kullon, naam, laamɗo keneeli. Naam. Kanko laami maana yimɓe, laami jinneeji, eyi, laami seyɗaneeji, naam, laami diwe, naam, laami maana keneeli. Naam. Fa min ayna anta? Fa min ayna anti? Naam. Aan nene holi aan? Naam. Kanko maana hudhud Suleymaan. Naam. O naamndi hudhud maana Bilqis. Naam. O wi aan nene maana holi aan? Eyi. Qala Afiir, on saha Afiir wi mo, naam, ana min hadihil bilad. Naam. O wi min de maana njeyaami, maana ko e ndi ɗo maana leydi. Naam. Qala, on saha hudhud Suleymaan wi, naam, wa man malikuha, hol laamiiɗo maana ndi ɗo leydi? Naam. Qala, wi laami leydi ndi, imra'atun, ko debbo. Naam. Yuqalu laha, debbo on wiye, naam, Bilqis, maana Bilqis. Naam. O wi wa inna la sahibuka mulkan aziman. Naam. O wi faam de gondiiɗo ma o, naam, ene jogii laamu maana mum. Naam. Kanko Suleymaan de, omo jogii laamu maana mum. Naam. Kono walakin ko woni, iyo, laysa mulku Bilqis dunahu. Naam. Kono hay Bilqis de kañum ne, naam, ene jogii laamu maana mum. Naam. Fa innaha, ayno Bilqis, naam, tamlikul Yamana. Kanko woni laamiiɗo maana Yaman. Naam. Wa tahta yadiha, ene les laamanteeɗi makko, naam, arba'atu malikin. Naam. Omo laami maana les laamu makko, 400 ma a faami. Naam. 400 ma a faami. Naam. 400 maana laamɗo. Naam. Omo laami ɗum kanko maana Bilqis. Eyi. Kullu malikin, kala heen maana laamɗo, naam, ala kuratin, naam, woni maana koye région, naam, kala heen maana laamɗo, ene jogii maana ɗo hettina. Naam. Ma kulli malikin, kala heen kadi laamɗo, naam, arba'atu alafi muqatilin, naam, kala heen maana laamɗo, ene jogii 4000 maana kaɓeteeɗo. Naam. Wala haano hoodi ɗum kanko maana Bilqis, naam, salasamiatu wazirin, naam, 300 maana ministère, naam, yudabbiruna mulkaha, ɓe ngoni fewjooɓe bannge laamu makko. Naam. Wala haa mo jogii, naam, 12 qa'idan, naam, 12 maana colonel, naam. Naam. Ma'a kulli qaa'idin, kala heen maana colonel, naam, maana ene wondi maana 12000 maana kaɓeteeɗo. Naam. Qala anta munɗaliqun ma'i hatta tanzura ila mulkiha. Naam. Maana Hudhud, maana Bilqis. Naam. Mbiyen Hudhud Suleyman, naam, an maana njaaden, mbela haa njiya, naam, laamu maana Bilqis. Naam. O wi alaa min mboɗo huɗi yaadude ma. Naam. Wona hattaade maana Suleyman. Naam. So Suleyman soyɗi maana juulde, naam, so harujine maana ndiyam, naam, ko min maana tinndinta mo, eyyo, nokku ɗo ndiyam maana woni. Naam. Mboɗo huɗi hono hattaade min. Naam. O wi alaa artan maana njehen. Naam. So maana so tawii en njaadi, naam, gontiino ma o, eyyo, so a addini mo oɗo habaaru, naam, oɗo habaaru ene wela mo. Naam. Ni wona on sahaa, Hudhud maana Suleyman, naam, yaade Hudhud maana Bilqis. Naam. Kono wa amma Suleyman fa innahu nazala ala ghayri ma'in. Naam. Suleyman taw ne jippi nokku mo ngannduɗaa alaa ndiyam. Naam. Fa sa'ala anil ma'i al jinni wal insi, o naamndi maana ndiyam, maana ga yimɓe, maana e jinneeji. Naam. Ɓen ndonki maana anndude maana ndiyam. Eyyo. E on sahaa, naam, o hatti maana Hudhud, naam, maana bi haajo, o hatti Hudhud kanko Suleyman. Naam. Ana faqqada maana o hatti, al Hudhud maana Hudhud. Naam. Falam yarahu, o yiyaani ɗum. Eyyo. Fa da'a, o noddi kanko Suleyman, naam, bi arifi ɗayri, naam, hono maana faawi ndiwri ɓurndi waawde maana diwde maana on sahaa. Naam. Ndin ndiwde ne wiyee maana nasru. Naam. Nasru woni maana ciilal. Eyyo. O noddi maana ciilal. Naam. Fa sa'alahu, o naamndi maana ciilal. Naam. Anil hudhud, e ga maana Hudhud. Naam. Fa qala, maana ciilal wi mo, aslaha Allahu, aslaha Allahu, naam, al mulka. Naam. Yo Allah moƴƴin maana laamu ma. Naam. Ma adri, min de mi anndaa. Naam. Ayna huwa, holto i kanko maana Hudhud. Eyyo. Tew ma arsaltu, min de mi nelaani mo. Naam. Ila makanin, fewde e nokku gooto. Naam. Nden maana nasru wi mo noon. Fa ghadiba Suleyman, Suleyman mettini. Naam. Wa qala, Suleyman wi, mi wondiri Allah. Naam. So Hudhud maana arti. Eyyo. Maana o yehi o waynaayi. Naam. Mami leeptu ɗum leepte maana cattuɗe. Naam. Walla maana mi wara mo. Naam. O noddi ndiwri ne wiyee Iqab. Naam. Ndin ndiwri ɓuri waawde maana diwde kadi, naam, e diwe maana keddiiɗe. Eyyo. Wa qala lahu, in maana ndin ndiwri. Naam. Alayya bil Hudhud asa. Naam. Ya jooni jooni, ƴeewnoya maana Hudhud. Naam. E on sahaa ndiwri mbiɗen Iqab. Naam. Ndin maana diwi maana e weeyo he. Naam. Haa jiimti maana e aduna he. Eyyo. Haa jiimti maana e aduna he. Naam. Ndi yecciti bannge ñaamo, naam, e bannge maana hirnaange. Naam. O soyni Hudhud maana Suleyman. Naam. Ene ummo nokku maana Yaman. Naam. Wona on sahaa Iqab maana tiine e makko. Naam. Iqab maana tiine e makko. Naam. Ene yiɗi maana nanngude mo. Naam. Wa alimal Hudhud, e on sahaa Hudhud maana faami. Naam. Annal Iqab, ndi ɗon ndiwri, yaksiduhu bi su'in. Naam. Yiɗi maana ko lorlude mo. Naam. Fa qala, on sahaa Hudhud Suleyman wi, naam, bi haqqi alladhi qawwaka wa aqdaraka alayya. Naam. Mboɗo ñaagoro ma sabi on Allah, dokkuɗo ma maana sembe, naam, maana e dow am. Naam. Tinno so wona waɗam hay huunde. Eyyo. Illa ma rahimtani, sona njurmoɗaami. Naam. Wa lam tata'arrad li bi su'in, woto memɗam maana hay huunde, naam, e bannge bonannde. Naam. Wa taraktu Iqab, e on sahaa ndi ɗon ndiwri maana acci mo. Naam. Ndiwri ndi maana wi mo, waylaka, njala bone maana. Naam. Sakalatka ummuka, haa ni neene ma jibinaani ma. Naam. Inna nabiyallahi, naam, ayno annabi Allah de, naam, kanko de maana o wondi. Naam. O wi sa arte makko, o leepte maana, leepte maana cattuɗe, naam, walla maana warma. Eyyo. Yo wona on sahaa. Naam. Iqab maana e Hudhud Suleyman. Naam. Ɓe tiini maana e nokku maana konu Suleyman. Naam. Aɓe njetti maana yeeso maana Suleyman. Naam. E on sahaa Suleyman wi mo, naam, waylaka, njala bone ma. Ayna ghibta, an kam holto njaanoɗaa? Naam. Fi yawmika haada, e ñalawma oɗo. Eyyo. Falaqad tawa'ada nabiyullahi. Naam. Ɓe mbiyni mo kanko maana Hudhud. Naam. Faamde maana annabi Allah. Naam. Maana sappani maama. Naam. O wi ko baroowo ma. Naam. Walla maana warma. Eyyo. E on sahaa Hudhud wi ɓe, naam, mbela o ittitinaani? Naam. Mbela o ittitinaani? O wi tan ko baroowo mi, walla maana o leepte. Naam. Ɓe mbi alaa, o ittinini kay. Naam. O wi walla ngaddanaama maana daliilu laaɓɗo cer. Naam. On sahaa Hudhud wi wadde mi daɗi. Eyyo. Mi daɗi, so mi addini mo daliil, naam, maana o accan waasa warde. Naam. On sahaa maana mi daɗi. Eyyo. Wa kana laatinooma, naam, muhitatuhu, bennugol makko, naam, mina zawali, ko ummoraade naange hoore. Naam. Walam yarji, o ruttaaki, illa ba'dal asri, naam, wona caggal maana alasara. Naam. Fantalaka bihi Iqab, hatta atiya Suleyman. Naam. Jooni o arta Iqab, ɓe ngari ya Suleyman bun Daawuda. Naam. Wa kana Suleyman laatinooma, naam, qa'idan ne jooɗi, naam, ala kursiyihi, maana e siège makko. Eyyo. Fa qala al Iqab, on sahaa Iqab wi Suleyman, naam, mi artii mo ya annabi Allah. Naam. Falamma qaruba minhu al Hudhud, naam, nden Hudhud ɓalli mo maana ya Suleyman, naam, ya on sahaa, rafa'a ra'sahu, naam, wa arkha zanbahu. Eyyo. Hudhud maana ɓamti maana hoore mum, naam, lesɗini maana laaci mum, naam, wona taas bibji muɗum, naam, Maana e dow leydi. Awa ɗum sabu yankinaade Suleyman alayhi salatu wassalam. Sabu yankinanaade Suleyman. Falamma dana minhu. Nden maana hudhud ɓallima Suleyman. Akhadha bi ra'sihi. O nangi hoore maana hudhud. Wa maddahu ilayhi. O fooɗi maana hoore nde. Wa qala hudhud, on sa hudhud yum. Kan Suleyman ka wiyen hudhud. Ayna kunta, holto ngonnoɗa? La u'azzibannaka. Mi wondi mami leepte azaban shadidan. Leepte maana cattuɗe. Walla maana werma. Fa qala, on sa hudhud wi mo, ya nabiyallahi, e ma annabi Allah, siftorde maana ngonɗa, maana ko yeeso Allah. Nde Suleyman nani ngol ɗon konngol. On sa Suleyman woni maana siññude, maana acci mum kanko maana hudhud. E on saha Suleyman wi, holto ngonnoɗa? Ana leydi maana to njahanɗa? E on saha hudhud woni haalde. Fa qala hudhud wi, ahattu, min de mi filtima, ma lam tuhit bihi, ka filtaani, ilman, maana gandal. Wa ji'tuka, min addinima, min saba'in, ummoraade nokku ne wiye Saba, bi naba'in, maana e habaru, yaqinin, gonɗuɗo. Sabu inni ne min, wajadtu, min de maana mi tawi, imra'atan, maana debbo, tamliku, ene laamiɓe, ene wiye maana Bilqis. O utiyat, o hokkama kanko Bilqis, min kulli shay'in, maana ummoraade kala huunde, maana kala huunde, o hokkama kanko maana Bilqis. Wa laha, ne woodani mo, arshun, maana danki, azimun, maana mawɗo. On jogii maana danki, danki juuɗe muɗum ko 80 maana zira, jaajin maana danki ko 40 maana zira, towin maana danki ko 30 maana zira, fin maana danki fewnira ko kaŋŋe, maana e kaalis. Kaŋŋe kaalis maana fewnira. Ene hoobira kaŋŋe yaquutu, kaŋŋe yaquutul ahmar, e zabarajad al akhdar, e zamradad, wa qawaimuhu min al yaqut. Koyɗe maana danki fewnira kaŋŋe maana yaquut maana boɗeejo. Wa zabarajad al akhdar, a faami, wa zamrad, alayhi sab'atu abwabin, fin maana danki ene jogii maana dammuɗe maana jeeɗiɗi. Ala kulli baytin, kala heen maana faami. Kala heen maana suudu, e suudu ndu mo akki ɗon maana danki, ene waɗa comme no cuuɗi ni, haa woni cuuɗi maana jeeɗiɗi. Kala heen maana suudu, ene jogii maana damal, maana ene soho. Waɗa comme no annaba danki ni, kono desi waɗe comme no cuuɗi ni. Kala heen maana suudu, ene jogii damal muɗum, maana ene uddo, kanko maana Bilqis, omo jogii maana kin danki. Wajadtuha, mi tawi mo kanko Bilqis, qawmaha, yimɓe makko, yasjuduna lissamsi, aɓe cujjana maana naange, min dunillahi, maana ga Allah. Wa zayyana lahum, suɗaniɓe, ash-shaytan, maana seyɗaane, a'malahum, golleeji maɓɓe maana bonɗi, wa saddahum, maana seyɗaane faɗi maɓɓe, ani sabili, e ga laawol maana peewal, wa hum, kamɓe, la yahtaduna, kamɓe de maana e peewaani. Alla yasjudu, ko hanno ɓe cujjana, lillahi, wonande Allah, alladhi, on, yukhrijul khaba'a, jaltinoowo maana hono gabbe, maana e nder jaltinoowo maana gabbe, fi samawati, asmaan, wal ardi, maana leydi. Allah mo ngannduɗaa, kanko woni gadduɗo maana ndiyam toɓo, toɓo e dow leydi. On sa kala ko wiyetee maana fuɗi, kala kene ñaame, ɗo maana e dow leydi. Ya'lamu, Allah ne anndi, ma yukhfuna, ko ɗon cuuɗe golleeji mon, wa ma yu'linuna, e ko ɗon maana peññina. Allahu, Allah, la ilaha illa huwa, wiyata so wonaa kanko gooto, rabbul arshil azim, kanko woni joom arshi maana mo. Iqab ko liwal, e liwal. Liwal. O laamima de. O laamima de. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري ما كنت قاضية أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Nden maana Hudhud haali ko haali o. Qaala Suleymaan wi, sananzuru, jooni noon mami ƴeew. Mami ƴeew aan Hudhud ko kaalɗa o. A saddaqta, mbela ko kaalɗa o ko goonga. Am kunta, walla a laatiima, minal kaadibiin, ko e fenɓe maana njeeɗa. Jooni noon mami ƴeew ko kaalɗa o. Mbela ko kaalɗa o ko goonga walla wonaa goonga. Yo on sa Suleymaana winndi maana leetere. Naam. O winndi maana leetere kanko Suleymaana. Naam. O winndi heen min Abdullahi Suleymaana bun Daawuda. Naam. Ila Bilqis malikatu Saba. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. السلام على من اتبع الهدى. نعم. أما بعد. فلا تعلوا علي. نعم. وأتوني مسلمين. نعم. Ko winndi leetere. نعم. ثم طبعه بالمسك. وختمه بخاتمه. نعم. ثم قال للهدهد. نعم. اذهب بكتابي هذا. نعم. O winndi maana e leetere. Naam. Oɗo leetere de, ummorii ko e maccuɗo Allah. Naam. Ene Suleymaan ɓii Daawuda. Naam. Fewde maana a faami Bilqis. Naam. Laamɗo Saba. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Kisal yo wone kala on dewɗo maana laawol peewal. Naam. Caggal ɗum so yawri. Naam. Oɗo mawnikino aan Bilqis. Naam. Oɗo mawnikino e dow am. Naam. Min Suleymaan. Ngare am aan e konu mon fof. Naam. Muslimiin, oɗon ngoni maana jebbiliiɓe. Naam. Woni on sa waɗi heen tampon. Naam. Tampin maana faami. Naam. Kono tampon maana miski. Naam. Summa taba'ahu bil miski. Naam. O waɗi e maana leetere he. Naam. Kono lafi maana miski. Naam. Wa khatamahu bi khatamihi. O waɗi heen tampon. Naam. Onon feggere makko. Naam. O wiyi maana Hudhud. Naam. Idhab maana naw. Naam. Bi kitaabi maana leetere am. Naam. Haza no oɗo. Fa alqihi, so tawi aɗa galle Bilqis. Naam. Fa alqihi, mbeddoɗaa leetere o. Naam. Ilayhim, fewde e maɓɓe. Summa tawalla anhum. Naam. E on sa pirlutoɗaa gaw maɓɓe seeɗa, fanzur, ndaara. Naam. Maza yarji'una. Naam. Hol ko ɓe njogori jaabaade. Naam. E on sa Hudhud ɓitti maana leetere o. Naam. Maana e hoggo muɗum. Maana diwdi e leetere he. Naam. Ari haa e galle maana Bilqis. Naam. Juɗi ɗon maana e lekki. Naam. Weddi maana leetere o. Naam. Maana e koyɗe maana Bilqis. Naam. Ɗon sa Bilqis, nden wi maana leetere o, naam, saame dow maana koyɗe makko. Naam. Ni woni kanko maana Bilqis. Naam. Irta'adat maana o sinni. Wa khada'at khawfan, so maana kulol. Naam. E on saha. Naam. O udditi maana leetere o, naam, o tawi heen maana ene winnda. O tawi heen maana ene winnda. Naam. Min Abdullahi bun Daawuda. Naam. Walla min Abdullahi Suleymaan bun Daawuda. Naam. Ila Bilqis, naam, malikatu Saba. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Alla ta'lu alayya. Naam. Wa atuni muslimin. Naam. Qalat, wi kanko Bilqis. Naam. Ya ayyuhal mala'u. Naam. Yehi mon dental. Naam. Inni no min. Naam. Ulqiya ilayya. Naam. Min de mi hokkaama. Kitabun leetere. Naam. Karimun maana tedduɗo. Naam. Min de mi heɓi leetere maana takkaama. Naam. Innahu ne winnda e leetere he. Naam. Min Suleymaana. Umri kono Suleymaana. Naam. Maana ɓii Daawuda. Wa innahu ko winnda e leetere he. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alla ta'lu alayya. Naam. On mawnikinde e dow min Suleymaan. Naam. Wa atuni, ngare am. Muslimina, kon jebbili. Naam. Ɗum no winnda e leetere. Qalat, wi kanko Bilqis. Naam. Ya ayyuhal mala'u. E he mon dental. Naam. Aftuni, caggire kam. Naam. Fi amri, oɗo khabar. Naam. Hol yiyannde mon. Naam. Maana oɗo leetere. Naam. So ma kuntum ila ra'yi. Naam. Qadi'atan amra. Min de mi ñaawata ñaawore wootere. Naam. Hatta tashhaduni. So wonaa maana mi disno. Wa qalu, mbi kamɓe maana yimɓe Bilqis, naam, nahnu minen, ulu quwwatin, naam, minen de min ngalaa feere, naam, minen min jogii ko semmbe, naam, ulu quwwatin, amin jogii maana semmbe, naam, ulu ba'sin shadid, naam, amin mbaawi haɓeede, kala maana hareeji maana cattuɗi, naam, kono wal amru bannge yamiroore, naam, ilayki, ko aan jogii yamiroore, naam, yamiroore e feere, ɗum kay woni koye junngo ma, naam, fanzuri, ndaar, maza ta'murina, naam, kala ko njamirɗaa, naam, woni ko min ngolla. Nde ɓe mbi ndaani, qaala kanko Bilqis o wi, naam, innal muluka, ayno laamɓe de, naam, iza dakhalu qaryatan, naam, so tawi ɓe naatiri maana wuro, naam, ɓe naatiri ɗum doole, naam, afsaduha, ɓe bonnat maana wuro ngo. Naam. So tawi en caliima yaade, naam, nootoyaade mo kanko Suleymaan, naam, so tawi kanko ɓuri on doole, naam, so o naati wuro ngo, o naatiri maana doole, naam, e on saha ɓe bonnat maana wuro ngo, naam, te so ɓe bonni wuro ngo, naam, wa ja'alu, ɓe mbaɗa, naam, a'izzata ahliha, naam, kala ɓurnooɗo teddude maana e wuro he, naam, adilla, naam, ɓe koyna on. Naam. Wa kadhalika, Allah, wa kadhalika, kono noon, yaf'aluna, naam, kono noon de laamɓe maana ngollirta. So maana président so tawi maana kaɓi, naam, leydi e leydi so tawi kaɓi, naam, nde leydi fooli maana nde leydi, naam, kala laamɗo gonnooɗo e leydi he, naam, on laamɗo dañi caɗeele. Laamɗo o maana nanngere, naam, maana hoyne, naam, kono Libi en maana mbayni, naam, e leyɗeele maana goɗɗe. Ja'alu a'izzata ahliha, naam, ɓe mbaɗa kala teddunooɗo e ngoon wuro, naam, adillatan, ko on de maana ɓuri hoyde. Naam. Allah wi ko kadhalika, kono noon, naam, yaf'aluna, ko noon de woni golle maana laamɗo. Naam. Jooni kanko Bilqis wi, naam, min mboɗo jogii feere. Ma mi ƴeew maana oɗo biyeteeɗo Suleymaan. Naam. Ma mi ƴeew ɗon. Naam. Mi ƴeewa so tawi ko laamɗo maana adunayanke, naam, walla so tawi ko neɗɗo Allah. Naam. Jooni holno feere nde mbaɗanmi? Wa inni no min, naam, mursilatun ilayhim. Naam. Ma mi neldu fewde e maɓɓe, naam, bi hadiyatin e neldal. Naam. Fa Ma'ziratun mi naara. Naam. Bima yarji'ul mursaluna. Naam. Holko artirta maana ɓen nelaaɓe. Naam. Ni woni on sahaa. Naam. Nden ɓe kaali kaa ɗo haala. Naam. Hudhudu ni hetti. Naam. Nden ɓe kaali kaa ɗo haala haa gasni. Naam. On sahaa Hudhudu rutti e Suleymaan. Naam. Haalani maana Suleymaan. Naam. Ko Bilqis maana haali. Naam. Kañum maana yimɓe mum. Ii. On sahaa Suleymaan kañum hoore mum. Naam. Heblani maana garal maɓɓe. Naam. Qissa mum maana ina ɗo. Kono hankadi waktu men yoni. Naam. Falamma jaa Suleymaan. Naam. Nden ɓe ngari kanko yimɓe maana nela Bilqis. Naam. Ɓe ngari e Suleymaan. Naam. Kanko maana Bilqis, o nangi kene wona 1000 maana neɗɗo. Naam. 500 maana gorko, naam, e 500 maana debbo. Naam. O hokki kala heen gooto, naam, maana dimngal maana ngelooba, naam, maana kaŋŋe. Naam. Kala heen maana gooto, naam, o hokki ɗum dimngal maana ngelooba, naam, maana kaŋŋe. Iyo. Yo won Suleymaan. Naam. Omo ƴeewa mbele Suleymaan, naam, ko neɗɗo aduna, naam, walla ko neɗɗo diiniyanke. Naam. Ɗon eɗen jeeya wonde neɗɗo aduna. Naam. So tawi aan aɗa fooɗanoo bannge diine, naam, so a hokkaama an walla tan a deƴƴi. Naam. So tawi aan wona neɗɗo diine. Eyi. So duwa alhaali diine kay, naam, so a hokkaama an walla, naam, a haanaani maana deƴƴude. Naam. Wona duwa alhaali diine. Eyi. Dokkiɗaa an walla no waɗi 1 million, naam, walla 2 millions tan deƴƴa. Naam. Alaa, an wona diine duwanta, eyi, duwanta o poos ma. Naam. On sahaa kanko Bilqis wi, naam, mami ƴeewnu Suleymaan, mi nelda mo maana jawdi keewndi. Naam. So o nanngi jawdi ni, naam, mi annda wona neɗɗo aduna. Eyi. Ko neɗɗo maana aduna, naam, o yilto tan maana ko aduna. Naam. So tawi ko neɗɗo aduna, naam, on sahaa kaɓen makko, naam, en kulaani mum. So tawi en toyi, naam, o wona neɗɗo aduna, ko, naam, neɗɗo Allah. Naam. Paamen en mbaawa haɓde neɗɗo Allah. Eyi. Ɗum woni waɗi nde ɗo feere, naam, kanko maana Bilqis, naam, o ƴeewi maana 1000 maana ngelooba, naam, kala heen maana ngelooba, naam, o waɗi heen dimngal maana kaŋŋe, naam, o waɗi heen neɗɗo, yo waɗɗo ngelooba, naam, ɓe nawan ɗum Suleymaan. Eyi. Falamma jaa Suleymaan, naam, nden ɓe ngari kamɓe nelaaɓe, naam, fewde Suleymaan. Naam. Qaala Suleymaan wi ɓe, atumidduunani, naam, yehi oɗon ɓeyda mi, naam, bi maalin maana e jawdi, naam, wa ma aataani Allaahu, min de ko Allah hokki mi, naam, e annabaagal e laamu, naam, khayrun ene ɓuri moƴƴude, naam, mimma aataakum, ummoraade ko ngaddan ɗo mi ɗo, naam, e bannge maana jawɗeele. Eyi. Bal ɗaccu antum no onon, naam, bi hadiyatikum e nelde mon, naam, tafrahuuna mbeltoroɗen kala, naam, gooto e mon, naam, yo ono dimngal mum, maana mi hokki ɗum, naam, min de maana mi sohlaani, eyi, maana jawɗeele mon, naam, irji ilayhim, naam, duttude fewde maana, naam, Bilqis. Wiya mo kanko Bilqis, naam, yo ar maana mo jebbili, ni, so wonaa ɗum, naam, falanatiyannahum, mami addan mo, naam, bi junudin e konuuji, naam, laa qibala lahum biha, eyi, ko alaa maana hattan, naam, dartaade maana ngun konu. Naam. So ɗum addan mo maana yimɓe e jinneeji, naam, o waawa dartaade ɗumen. Naam. Wala nukhrijannahum, min njaltina ɓe, naam, minha e wuro maana Saba, eyi, adillatan ko ɓe hoyɓe, naam, wa hum no kamɓe sakhiruna, naam, eɓe ngoni maana lesɗikiniiɓe, naam, walla ɓe ngoni maana yankiniiɓe. Eyi. Ɗi woni kanko Suleymaan, naam, kanko maana Bilqis, naam, ɓeen ɓeen maana ngarti, naam, kaalni mo kaa ɗo haala. Eyi. O anndi Suleymaana de, naam, wonaa neɗɗo maana aduna, naam, oɗo de ko neɗɗo Allayanke, naam, o anndi hankandi, o waawa haɓde e Suleymaan, naam, ni woni o hebli, eyi, kanko maana Bilqis, naam, pour nootoyaade maana Suleymaan. Naam. Wa tajahhaza, o hebli, naam, ilal masiri fewde yaade, naam, walla ila sayri fewde yaade, eyi, ila Suleymaana, naam, fewde Suleymaan, naam, li tanzura mbela haw ƴeewa, ma ya'muruha bihi, holko Suleymaan jogori yamirde mo. Naam. Ɗum woni o yaadi kanko maana on debbo, naam, o yaadi 12000 maana neɗɗo. Naam. Ɗum nootoyaade Suleymaan. Eyi. Yo on sahaa nde Suleymaan tini, naam, kanko Bilqis omo ara. Naam. Qaala, wi, ya ayyuhal mala'u, e he mon maana dental. Naam. Ayyukum, holi fof e mooɗon. Naam. Ya'tini, baawɗo addande mi. Naam. Bi arshiha, e danki makko. Qabla, ko adii, an ya'tuni, nde o arata yam. Naam. Muslimina, mo jebbili. Eyi. Hade makko yaade kanko Bilqis. Naam. O ƴetti maana o danki ɗi. Naam. O ƴetti o danki hi. Naam. O waɗi ɗum e nder maana faami salo makko. Eyi. O sohi ɗon maana danki hi. Naam. Ni woni o hebli pour yaade Suleymaan. Naam. Suleymaan tini omo ara. Naam. Suleymaan noddi maana jinneeji. Eyi. Wi hol e mooɗon. Naam. Baawɗo addande mi danki maana Bilqis. Naam. Qaala ifritun minal jinni. Naam. Mbiɗo gooto e mbiɗo jinneeji. Naam. On maana wi inni ana min. Atika, mboɗo waawi addande ma. Naam. Bihi, e danki hi. Eyi. Qabla an taquma. Naam. Ko adii aɗa ummo min maqamika, maana e jooɗorde ma. Naam. Ko adii bahu o maana ene fusa. Naam. Mboɗo waawi addande ma danki hi. Naam. E wa inni min alayhi addude danki hi. Naam. Qawiyyun. Mboɗo jogii maana semmbe. Naam. Addude maana danki hi. Eyi. Aminun, kadi ko mi koolaaɗo. Naam. On sahaa Suleymaan wi mo, naam, ɗum de maana ene moƴƴi. Naam. Kono mboɗo yiɗi maana o ɓuri ɗum yaawde. Eyi. Qaala wi alladhi, on, naam, indahu mo woni e muɗum, naam, ilmul kitaabi, naam, ilmul kitaabi, naam, maana ganndal, maana faami deftere, naam, walla ilmun minal kitaabi, joginooɗo maana ganndal, naam, to bannge maana gannde luggiyankooje, naam, ene wiya Asif maana bun Barkiya. Eyi. On wi, "Ana no min atika bihi." Naam. Waawi addande mo maana danki. Naam. Qabla an yartadda ilayka. Ko adi ina artata e ma. Naam. Kala fof ko ndaarde ma. Naam. Sa yamiri kam. Naam. Waawi addande mo danki. Naam. Waawi majjande maana yitere. Naam. Kanko sa Suleyman wi mi yamiri. Eyyo. O wi Suleyman yo hoyno. Naam. Suleyman ndaari maana dow. Naam. O wi Suleyman artir gite ma. Eyyo. Suleyman artir gite mum. Naam. O wi danki no jooɗi yeeso mum. Naam. Falamma ra'ahu. Nden o yii maana danki. Naam. Mustaqirran maana ina deeƴi. Naam. Indahu ɗo makko ɗo. Naam. Qala o wi hadha ɗum ɗo de. Min fadli rabbi. Naam. Ɗum ɗo jeyaa koye ɓural joomam. Eyyo. Allah waɗiri ndani. Naam. Liyabluwani mbela homo jarribomi. Naam. Ashkuru. Mi mantan neema Allah. Naam. Am akfur walla mi yedda neema Allah. Naam. Wa man shakara kala on mantuɗo neema Allah. Naam. Fa innama yashkuru li nafsihi. Naam. O mantan non ɗon ko hoore makko. Eyyo. Wa man kafara, kala on jedduɗo neema Allah, naam, fa inna rabbi, ene joomum, naam, ghaniyun, ko jonde kiñiiɗo, naam, maana e tagoore makko, karimun, maana tedduɗo. Naam. Qala o wi kanko Suleyman, naam, nakkiru laha, eyyo, maana mbayle, maana danki, naam, nakkiru laha, mbayline mo, harsaha, maana danki. Naam. Kanko Suleyman o yamiri, danki yo watte, naam, maana couleur goɗɗo, naam, o jiiɗa e couleur gonnooɗo heen o. Eyyo. O wi nanzur, maana e ndaare, naam, atahtadi, mbela soori kanko Bilqis, naam, atahtadi, mbela o anndina maana danki, naam, danki makko, naam, am takuna, walla wala toon, min alladhina, ummoraade ko ɓeen, naam, la yahtaduna, maana ɓe peewata, naam, maana ɓe ngannditta. Naam. Ni woni on sa danki watta couleur goɗɗo, eyyo, ko haade mo yetto kanko maana Bilqis. Naam. Falamma jaa, nden o ari, kanko maana Bilqis. Naam. Qala ya Suleyman, naam, qila Suleyman wino, naam, ahakadha arshuki, an kam danki ma ki, naam, mbela ko hono ni maana ki wayi? Eyyo. Qalat, wi kanko Bilqis, naam, ka annahu hu, eyyo, e nden nande makki, naam, hay sino wona kanki de, naam, ene nandi heen de. Naam. Allah wi wa utina, kanko Suleyman o wi wa utina, min dokka, naam, al ilma, gandal, naam, min qabliha, ko adi gargol makko, eyyo, wa kunna, min laati, naam, muslimina, naam, ko min jebbilini ɓe Allah. Naam. Wa saddaha, kanko maana on debbo, naam, wa saddaha, fadi momo ga dewal Allah. Naam. Ma kana, ko laatino, naam, ta'budu, omo rewa, min dunillahi, naam, maana e ga Allah. Eyyo. Innaha, kanko debbo o, kana, o laatino, min qawmin, ko yimɓe, naam, kafirina, o jeya ko yimɓe yettunoɓe Allah, maana o jeya. Naam. On sa kanko Suleyman, naam, nden yiɗi resde maana debbo, biyeteeɗo maana Bilqis. Naam. O yamini seyɗineeji ɗi, yo mahamo galle, naam, galle o to koye nder, yo mahamo galle, naam, maana sara, maana ndiyam, naam, mbaɗa heen maana weeruuji. Eyyo. On sa pewnu maana galle, naam, o mbaɗni maana huɓeere, naam, huɓeere nde waɗa maana weeruuji, naam, kadi a naata e damal he, eyyo, cikkata ko ndiyam maana woni heen. Naam. On sa qila laha, wiyana kanko maana Bilqis, naam, udkhuli sarha, naat maana e nde ɗo maana huɓeere. Naam. Nden o naata e huɓeere he, naam, waɗi haa e damal huɓeere. Eyyo. O sikki ndiyam maana woni ɗon, naam, o huñi maana gudi makko. Naam. Falamma ra'athu, nden maana o yii kanko debbo o, naam, o yii maana damal ngal, naam, hasibat, maana o sikki ɗum, lujjatan, maana ko luggere, naam, maana ndiyam. Naam. Wa kashafat, o huñci an saqayha, e ga maana korle makko. Naam. Kanko Suleyman o anndi, eyyo, hay huunde alaa e korle maana debbo o. Naam. O noon to seyɗineeji mbiyi mo, naam, kanko maana oɗo debbo maana Bilqis. Naam. Kanko omo jilli, omo jilli maana jinneeji. Naam. Fof maana koyɗe ɗe, korle ɗe maana korle maana jinne. Naam. Korle ɗen mbaɗi maana leeɓi. Eyyo. On sa Suleyman yiɗi ƴeewdaade ɗum, naam, wi on naat nder galle ɗo. Naam. E on naati nder galle, naam, o suuti maana korle ɗe. Naam. Suleyman yii korle ɗe maana weeruuji. Naam. Anndi hay huunde alaa e korle he. Eyyo. Qala, on sa Suleyman wi mo, innahu, ayno ɗum ɗo de, naam, ko jiiɗa ko wona ndiyam. Naam. Ɗum ɗo sarhun maana ko huɓeere. Naam. Sarhun ko sooro, mumarradun, naam, maana faami, naam, fewtinaaɗo maana weeruuji. Eyyo. Min qawarira. Naam. Min qawarira, fewnira maana ko weeruuji. Naam. Qalat, wi kanko maana Bilqis, naam, Rabbi joomam, inni no min zalamtu nafsi, naam, min de maana mi tooñi maana hooram, eyyo, rewde ko jiiɗa e Allah. Naam. Wa aslamtu, mi jebbilima, naam, ma Suleyman, wondude e Suleyman, naam, lillahi, wonande Allah, naam, Rabbil alamin, jeyɗo maana binde. Eyyo. Nde won ndeen o jaɓi Allah, naam, kanko maana Suleyman, naam, o resi maana Bilqis. Naam. Wa arada tazwijuha, fa kariha sahru saqayha, naam, fa alimat lahu sayatin, naam, fa amilat lahu sayatin an-nura, fa azalathu, naam, fa tazawwajaha wa ahabbaha, naam, wa aqarraha ala mulkiha, wa kana yazura fi kulli shahrin, naam, marratan, naam, wa yuqimu indaha thalathata ayyamin. Naam. وانقضى ملكها بانقضاء ملك سليمان. وروي أنه ملك، نعم، وهو ابن 13 سنة، نعم، ومات وهو ابن 53 سنة. نعم. وسبحان من لا انقضاء لملكه. نعم. Kanko maana Suleyman, o resi maana Bilqis, caggal nde Bilqis maana jebbilini Allah. O resi maana Bilqis, Suleyman maana faami. Waɗi ɗum maana nokku, waɗi on kanko maana Bilqis, kala maana lewru, yaha toon won toon balɗe tati, ɗo on sa arta maana galle mum. Kanko maana Suleyman, o laamiima 53 hitaande. Caggal mum maana o sanki, duuɓi 50 woni ko wuuri kanko Suleyman. Denndaangal annabaaɓe, kanko ɓuri raɓɓiɗde balɗe, kanko maana Suleyman. Walaqad arsalna, wallahi goonga min neli ila Samuuda, fewde maana Samuuda, akhahum, musidɗo maɓɓe, Saalihan, biyeteeɗo maana Saalih. Ɓe mbiyno, an ubudullah, kanko maana Saalih, wiyan yimɓe makko, an ubudullah, ndewe Allah. Fa idha hum, nde hoyo kamɓe, fariqaani, koye pelle ɗiɗi, yakhtasimuuna, luurondirɓe khabaaru maana diine. Qaala, o wiya, qawmi, hey yimɓe am, hey mon yimɓe am, lima tasta'jiluuna, holko njaacikinɗon, bis sayyi'ati, maana e leeɓte, qablal hasana, ko adii maana yurmeende Allah, haɗa on ɗaɓɓude maana leeɓte Allah, ɗaɓɓe maana yurmeende Allah. Lawla tastaghfiruuna, holko haɗi on imsindaade, maana imsindaade Allah, maana bakkaruuji mon. Lawla tastaghfiruuna Allah, holko haɗi on yaafnaade Allah, maana on sirkuuji mbaɗton ɗi. La'allakum, mbela jooni so on njaafniima Allah, turhamuuna, Allah ne yurmo on. Qaalu, mbi, tayyarna bika. Minen de min kiitori maama, aan Saalihu, wa biman ma'aka, ana wondi e ma, gila ngarɗon amen. Gila nden min dañi maana caɗeele. Qaala Saalihu maana wi'i ɓe, ta'irukum, maana kiita mon, inda Allahi, kor Allah. Kiita mon kay ngummori maana kor Allah. Bal wonti antum onon, qawmun maana kon yimɓe, tuftanuuna, finninaaɓe. Wa kaana, laatiima, fil madinati, e wuro maana Saalihu, tis'atu rahɗin, maana worɓe maana jeenayo, yufsiduuna fil ardi, ɓen de maana bonnooɓe maana leydi. Ɓe bonnira ɗum, waɗde heen maana goofi. Te wala yuslihuuna, ɓe ngonaa maana moƴƴinooɓe. Wa qaalu, mbi kamɓe ɓen worɓe, taqasamu billahi, ɓe ngoondiri Allah, lanubayyitannahum, a fawi wamtanaade maana Saalihu, wa ahlahu, e koreeji mum. Summa lanaqulanna, ƴetti maana maɓe mbiyan, li waliyyihi, wonande ronooɓe Saalihu, ma shahidna, minen de min tawaaka, muhlaka ahlihi, sahaa nde warata yimɓe makko, minen de maana min tawaaka, wa inna, minen, la sadiquuna, minen de maana ko min goonga. Worɓe jeenayo. Ene ngonno e ngoon maana wuro. Kamɓe worɓe jeenayo ɓe, ɓe kaaldi maana ɓe kawri. Ɓe mbi yo ɓe mbayno maana wuro ngo. Ɓe mbaynoro maana haa ɓe ɗanno. So tawi ɓe mbayniima ɓe njiɗi maana ɗannaade, ɓe njaha caggal wuro, ɓe naata toon e hayre. So tawi ɓe naati e hayre, so yi haa jamma jenngi, ɗon sa ɓe ngarta e wuro he. Ɓe njaha galle Saalihu, ɓe mbara maana Saalihu, maana e rewɓe muɗum. Ɗon sa ɓe ndoga kadi, ɓe naatto e hayre nde. Ɓe ɗacca haa wona dumunna. Ɗon sa ɓe ngarta, so tawi ɓe ngarti, ɓe mbiya kamɓe de nde Saalihu maayata, kamɓe de maana ɓe tawaaka. Ɗon sa taw hoɓe ɗanni. Ɓe kaaldi nde ɗo feere, maana haa ɓe paamondiri. Yi haa jamma ari. Yi haa kihiiɗe, ɓe mbayni yimɓe maana wuro ngo. Ɓe njiɗi maana yaade ɗanngal. Ɗon sa ɓe njehi, ɓe naato e nder wimbaalo he. Yi haa jamma maana jenngi, ɓe njiɗi yaltude e nder hayre he. Allah waɗi dillini maana hayre nde, hayre nde mabbi e dow maɓɓe. Kamɓe fof maana maayi toon. Wono makaru, ɓe pewji, makaran maana feere. Ɓe warde maana Saalihu. Wa makarna, minen min pewji, makaran maana feere. Danndude maana Saalihu. Wonno kamɓe la yash'uruuna, ko maana ɓe tinaani. Fanzur, ndaar, kayfa kaana, holno laatiri, aqibatu makrihim, wattande maana peeje men. Inna, minen, dammarnahum, minen de maana min kalkiiɓe. Wa qawmahum, maana e koreeji maɓɓe, ajma'iina, denndaangal maɓɓe. Fa tilka buyutuhum, koye ɗum ɗo de maana cuuɗi maɓɓe, khawiyatan, maana ko jeewɗi, maana ɓe kalkaama, haa cuuɗi maana njeewi. Hay gooto alaa maana e koɗanɗe maɓɓe, bima zalamu, sababu ko ɓe tooñiri koye maɓɓe, e waɗde keefaraagal. Inna fi dhalik, wone ko haala ɗo, la ayatan, ko teskoye, wonande yimɓe joom haqqillaaji, e qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuuna, teskittooɓe. Wa anjayna alladhina amanu, min ndanndi ɓeen ma gooŋɗinnooɓe Allah, wondunooɓe e Saalihu. Wa kaanu, ɓeen de laatinooɓe, yattaquuna, ko hulɓe Allah, ene ndenti maana sirku, ɓeen de waɗde min ndanndi ɗumen, maana e leepte amen. Wa Luuɗan, gonɗo ko ne wiyee Luuɗu, idh qaala li qawmihi, wa sahaa nde Luuɗu wiyan yimɓe muɗum, ata'tuuna al-fahisha, onon holko tagi on, oɗon ngadda maana bonannde, oɗon njetto maana worɓe, maana rewɓe, wa antum, no onon, tubsiruuna, taw oɗon nganndi, eɗo huunde de maana moƴƴaani. A innakum, yeti onon, lata'tuuna ar-rijaala, oɗon njetto maana worɓe, shahwatan, e tuuyooji, min duuni nisaa'i, ga maana rewɓe. Bal, ɗaccu, antum, no onon, qawmun, kon yimɓe, tajhaluuna, onon de maana kon majjuɓe.